kadi en garti Allah moƴƴani men en naati e Daka paƴama e dow jaam en jaltene dow jaam caggal muɗum kadi ceerno waɗi jillu e nder leydi Guinée Bissau ko yettudal en feewi ɓeydare waɗi e banggueji ɗi kala oɗo ñalawma hannde kadi eɗen dartirmo gam yewtere kono kadi artude to banggue Daka o holno yiɗum e nder hitande hikka kono kadi e nder leydi Guinée Bissau rawane yillima ɗum malla mbiyen duuɓi kewɗe mo yillotono ɗum jillu rawani ngu e hikka ngu kadi holno waadi holno yiiri ɗum ha eko nandi hen ɗum no ceerno bisimilla salmin heeɗiɓe. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yiɗi yonkorɓe Gunas TV en calmini dentalgal en jetti Allah no fewi alhamdulillahi rabbil alamin en calmini dendagal jeeɗo télé ɗe en calmini dendagal kadi jeeɓoɗo ɗum e aduna he tan gandi aduna o fo ene yeeɓa nde wonno ko mbaɗɗen hen seeɗa ko ɓeyi guddiɗen e aduna he ene yeeɓa ɗum noon ndeken saɗa waɗa ɗo wona ɗo hen waɗata kamɓe fof muddunoɓe en eɓe noddani en calmina ɗumen alhamdulillahi rabbil alamin waɗi en garti Daka o eɗo jamma machallah eyyi tigui ɗum noon a jarama no fewi ɗum noon musidɓe tedduɓe kono mbirɗen ni ko on ɗon fanno woni ko jiɗɗen yewtude ceerno ko hitande hikka nde kadi Allah waɗi en jeehi Daka o waɗama e dow jaam kono kadi en teskima e Daka o ɓeydare to banggueji foof guila to ɓeydare kewal ngal ko yettudal no fewi guila to nokku Daka o kono kadi yimɓeɓe gandantuɗa ko ummiɓe nokkuji certuɗi gaari tawtorede Daka o holno jiirɗa Daka hikka o ceerno bisimilla. eyyi Ousmane Camara alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah tan nde wonno Daka o ko sifa Dakaji foof tan kala ko ceerno immini fo yahat tan ko fuutanko e mbiyata ko so neɗɗo towama towani ko towɗo mo o woni towani kala gimminɗo Daka taw ko ceerno nelma hay hunde ala ko mankata an hoorema ma a faam ko ceerno won ɗon waɗi Daka o rawane fof ko kalɗenmo ko ma mbiya hikka o ɓuuri e rawane to banggueji fof noon to banggueji notitagol yimɓe e to banggueji organisation no waɗirani ko adi fof taw ɗo puɗɗorɗen ɗo eɗen jetta hen organisateur en ɓe kamɓe toon to Guinée Bissau to Moussa Diawo en ganduɗa kañum en jogiti alhaali Daka o toon kadi eko immiɗo e Madina alhamdulillah en jetti Daka TV hay Daka TV en jetti ɗum no fewi saabu ɓe mbaɗi hen ballal maɓɓe kadi organisation ngaji ko wayno comité organisation on fof waɗi hen hunde mum pelle ɗe kadi jeehi no moƴƴi ko wayno fondation en ɓe jeehi no moƴƴi ɓe darima toon darde nde e poti darade gila e waɗgol installation courant ji nde wonno toon courant ala eno niɓɓiɗi no fewi kadi Daka o ɗo wonɗo en ɗeɓi joñade wuuro seeɗa ɓe mbaɗɗi ɗum kala no yoruno rawane hikka ɓuuri yodde ɗum ɗon kadi ene jeeya ko fooɗi yimɓeɓe e Daka he nde wonno ene timmi ene yooɗi sa yi ɗum tan hay hunde mankani en kalani kam haala ko fati organisation yimɓeɓe goniri e Daka he gila e ndefu en ha e sarugol yimɓe en ko julɓeɓe poti waɗanede foof ɓe daari hen kamɓe organisation dental Daka ɓe tinnima hen tinnare nde ganduɗa e ceerno eɓe poti yettude enen kam eɗen jetti Allah eɗen jettiɓe no fewi caggal mum yettare Allah Daka o kadi o waɗi ɓeydare no fewi holko addami wiide waɗi ɓeydare no fewi ko yimɓeɓe no mbayi hewde ni hikka foof gandirta yimɓeɓe keewi ko caggal meɗen to fo wattama Dakaji enen ɗo kaɗan ɗo gonnoɗen ɗo ko ɗo Dakaji ɗi keewi hadde kono hikka ha less faroto waɗi Dakaji ɓen ko caggal ɓen toon goni ɓen fof ko ɓeyditiɓe hikka kadi eɗen jetta fasnaɓe hikka Fas notima no fewi Fas ceerno Bassirou Sall to wonto Fas Guinée Bissau ɓe gaari garal kewgal hikka ɗum kadi ɓeydi wallude kadi kamɓe guidditi en yaade eyyi enen ko toon tawɗen ɓe ñande hirdeten nde kirdeten taw eɓe toon ɓe ñalli eɗen jetta khalifa o ceerno Ahmed Tidiane Sall e ceerno Cheikh Oumar Sall tinnare mabɓe e darde mabɓe Mouhamadou Ali Sall e kamɓe foof tan waɗi ɓeydare no fewi e nder leydi he woodi sernaɓe mawɓe kadi arɓe tawtora Daka o taw meeɗa arde hen
ko wayno ceerno Ahmed Tidiane Kula. Ceerno Ahmed Tidiane Kula noon so inde mum haalama tan e nder Guinée Bissau ha Guinée Conakry yimɓe fof eno nganndi ko ceerno mo ngannduɗaa joom lasli tiiɗɗo e nder suudu kulanaɓe ɓe. Kula en kaalino ñandende ɗum ɗoji meɗen. Kula e Zawiya mbayi toon kono no Touba e Tiwawon mbayi Sénégal ni ko ni Kula e Zawiya mbayi Guinée Conakry. Kanko noon kanko woni khalifa maɓɓe ɗon e Guinée Bissau ko tanin ceerno Abdourahim Kula. On ari tawtorama Daka o kadi o welti o wi o meeɗa andude ko ni wayi o wi so Allah jaɓi o ƴefti yamirore arde tawtorede kala Daka e arde kadi juurade e nokku o omo janggi hijratu soda omo janggi ɗum fof gando ko neɗɗo gando kadi bittowo o wi kono o meeɗa andirde no yiiri ni e ko kalɗen to ko e duɗal he no wayi ni o meeɗa andude ɗum ɗo ɓeydimo doole e cuusal arde hitande fof on ɓen fof ngari kadi kanko no arde e dental kewgal eɗen nganndi an kam a yii dente ɗe no mbayi fof ari ha heewi kadi yimɓe ɓe ngoni yimɓe yuɓɓuɓe heɗiɓe ko waɗete ko ɗum wondi e needi no feewi kala ko haalata yimɓe ɓe mbaɗa hay hunde toon kam caɗele fof ngala e Daka he ha alhamdoulillahi rabbil alamin sécurité o ɓe ngari fof andu kamɓe so ɓe mbi police tan gendarmerie ko hen police o ko hen militaire ko hen kala corps tan ko e police e jeeya ɗum waɗi kam ɓe mbiyata ko sougurance ɓe mbiyata ko sécurité so yi sécurité tan fof naati eɓe jogui toon wiyeteɓe police ari eɓe jogui toon mbiyeteɓe GNR ɓen ko garde national en ngari taw jiida e militaire ɗe fof ngari sabu en jii kadi ɗo gonnoɗen ɗo to nder ladde to ene waɗa sécurisé militaire uji ko nder ladde to keedi ɓeeɗa noon keedi e meɗen ɗon ɗo gonɗen ɗo kadi ɓe ngari e keewal sabu ɓe gondunɗen ɗo ɓe tan ɓe ɓuuri yimɓe sappo taw jiida noon ɓe gaddi kadi ngala tini ngala ɗum ɗo ɓen ko e nder meɗen gonno fof ko rende tan nde wonno hunde nde ko Sénégal itti ɗum addi ɗum toon e ɓe jiiɗa gouvernement Sénégal wooda ko nantori ɓe kadi eɓe mawnini hunde nde laamu ngu no mawnini alhaali Seydil Ali joni ɓe gandi no jogui ko heewi koɓe gandano hen kono noon laamuji canton gonɗi toon mbaɗoɓe organisé ɓe ɓen kalniɓe hande ɓe paami Daka o haqiqi e Daka o ɗum waɗi noɓe mbaɗiri mbo sécurisé ni weeɓani ko hunde mawde eɓe ala ko ɓe mbaɗata hande en Guinée Bissau ko waɗirte sécurisé ha foti oɗo Daka wona ziyara kala ko waɗete so wona to président yahata ala ko waɗirte noon sécurité kala kon gonɗen ɗon eɗen ɗaani eɗen ɗum ɗi kamɓe ɓe daari ladde to kam ɓen kam ko toon tan ngoni eno ndini e ɗum ɗon koko yettirte Allah ɗum woni to gouvernement toon e jetti toon kadi hay président sabu président andi Daka o e o waɗi nelaɗo makko kadi ari ha ɗon tawtore Daka o yino ɗum wayni e o heɓani kanko taw won alhaaliji paliɗi kono o waɗi nelaɗo makko eɗen belti hen ɗum woni o ari tan hay opposant ji ɗi kañum ene neldi délégation ngaji ɗum ne meeɗa wadde opposant ji ɗi surtout opposant ɓurɗo mawnude o biyeteɗo Ibrahima Camara on ko e bandiraɓe meɗen paƴamanaɓe he ko hen o jeeya ko ceɗɗo on ne meeɗa andude alhaali o hikka noon o waɗi délégation porɗo mawɗo o ari tawtora Daka o ɓe mbaɗa ɗon présenté e dental he kono hakke ko e pelliti weeti kadi ɓe garti ɓe gaddi ndiyam ha heewi mbusuji ndiyam e ko paquet aji kadi ɓe gaddi ballal mabɓe ha heewi taw kanko on opposant o wonno ko joom doole toon kadi ko e gouvernement tan woni ko opposant wona baɗɗo parti mum tan heedi banggue ala ko opposant mbo waddi ko e coalition he o jeeya coalition gouvernemental he embo walla kankone o walli toon no feewi ha Daka o ene waɗi caɗele ndiyam no feewi ene waɗi caɗele ndiyam woyndu rawane président o haalnino en kono noon wonno en keɓani lomtoto toon bawo siftinirde mbo ko wayni ha Daka o yonti ko fodno ko affaire woynu ndu heɓaki kanko oɗon opposant o so wi so Allah jaaɓi ɗum wonti e juuɗe makko so Allah jaaɓi wotandi ndiyam mankata gaga Daka ga wona to wuroto ɗum ko kanko e makko defi so Allah jaaɓi ɓe kaali hen hunde mo taw jiida e ballal mabɓe ko ɓe gaddi ko defete e ko ɗum ɗo sinte ɓe mbaɗi hen yettare Allah yimɓeɓe notirima no feewi waɗi ɗum ni woodi ñande sakete nde wasde famodirde
ɓe ngannduɗaa njeyaa ko to wiyetee badora ɗo no woɗɗi ɗo Daka o woni ɗo toon ne kadi kamɓe wuro maɓɓe ngo ko wuro Seydil Hadji Ali diidi jama maɓɓe o juma maɓɓe o ko Seydil Hadji Ali diidi ɗum kadi kamɓe mam maɓɓe janngi ko e juuɗe Seydil Hadji Ali wiyetee ko Alpha Oumar ko gannaaɗo toon leydi ndi fof ma won gure jeenayi jowitiiɗe e jama he ɓeen fof ene pellinno arde kono ɓe leeli haa woni jooni ko janngo ngara tan ƴiiwonde nde waɗi woni ɓe mbawa fokkidde toon e ƴiiwonde ɓe ngara ɓe tawtora en heen ƴiwon ni kamɓe to maɓɓe tuttuɓi enen kam kisa ɗo Daka ɗo toɓani ɗum haɗi ɓe arde kono taw kamɓe fof eɓe ƴefti otoji maɓɓe e pelliti immade ɓe ngara fof noon ko laawol men rawangol e yaltigol média o rawane affaire Daka o ɓen fof ko ɗum fellinno addude ɓe sabu kamɓe fof ɓe noddam téléphone ɓe kaali jotodiral maɓɓe jinnaɓe maɓɓe ha etaniraɓe maɓɓe Seydil Hadji Ali kadi Seydil Hadji Ali batte muɗum gonton ɗum fof ɓe kalni en ɗum ko gila Daka o yanan tawi mi meeɗa fawde e maɓɓe yitere kadi oɗo Daka mawɗo woodi e maɓɓe arɗo ɗum addi ɗumen ɓe jinno ko so tawi Daka o gasi e tourné he jottoneɗen ɓe toon kisa noon taw e ɗum faaɗi kadi eɓe goɗɗito ɓe gonto toon ko ma ƴeftane programme banggue goɗɗo taw eno yaaji kadi kamɓe diwan maɓɓe o fof ene sohli yeheede ene foti gollede alhamdulillahi rabbil alamin ɗum koko yettirte Allah fo noon ko laawol men rawana ngol waɗi ɗum tabu kalifa maɓɓe o meɗen kalda e téléphone o wi ɗo ko dental ceerno wonɗo o wi ceerno Alhaji Mouhamadou Saïdou ari ɗo laabi tati ceerno Alhaji Mouhamadou kadi nde o ari ɗo o waalat o ñalla ɗo ko dental ceerno wonɗo o wi menen ko meɗen padi on ɗo tan meɗen jaha Daka kono min jultodiraka joni noon kala ñande garɗon so Allah jaɓi men ƴeftitat dental mawɗo ngal fof men mbatta e juuɗe mon menen ko men almuɓe minen ko meɗen padi on ɗo meɗen moftani on nokku o meɗen moftani on dental ngal kono wona minen jeeyi ko onon jeeyi sabu ko ceerno Alhaji Mouhamadou Saïdou menen on jaati mubasharatan ko on golli men jinnaɗa men o noon ko Madina Alhaji wonno toon jangganno on kam ko e Seydil Hadji Ali jotodirno mubasharatan ay ɗum fof tan en ganda ɗum fof irti ɗum noon ko rawane média o noon en jetti Allah so Allah sabu ko média o holliɓe ko heewi ɓe gandi ɗum ɓe kaali hen gueɗe kewɗe nokku o ko nokku baɗɗo batɗe maale moƴƴe jarani ko eɗen kaala ɗum gueɗe kawniɗe ɓe kalata e nokku he e gueɗe kawniɗe ne jeeya e ko ɓe kaali e nokku he jogui toon nokku mo ganduɗa yimɓe hewɓe ɓe cellani ɓe fawngoɓe gondoɓe ñebbuli so gari ha e nokku he tan cella ɗum ɓe kaali ɗum toon to Badora to wuro ngo wiyete ko Mbaalo Kunda ko wuro manggo noon ɓe kaali toon gueɗe kewɗe kawniɗe ɗum kam joni ha jehen jiyenen koye men so Allah jaaɓi kono ɓe kaali toon ko nokku kimmuɗo yaade kadi ko nokku mo battumi haqqille ɓe mbi so tawi wona toɓo ɓitini kamɓe kam hay so e ndungu he ɓe jiiɗi yettede mbiɓe noon e ndungu weeɓani yaade kadi a wawa yaade ɗon tan garta sa yeehi tan wontata ko tourne ma jaaha e nokkuji ɗi foof joni e muño tan ha ndiyan ɗon so jippoyima ɗam deeccoyi so Allah jaaɓi taw kadi en kalni ceerno alhaali maɓɓe fof on saruji ceerno yamiri fof mbaɗiren noon eyyi en jiilima ɗon tan leydi ndi e mbiyata mana ndi ɗo Daka o wonɗo leydi ndi diwan o wiyete ko mana ndi en jiine gonɗen ɗon en jeehi Sinthiane Bébé ko ɗo ceerno Ahmad Tidiane Diop bandiraɗo men goto no fof eɗen gandi ko Madina naji ɗo ceerno wannomo ɗo en ñalli ɗon kadi waɗi golle no moƴƴi nde wonno juma maɓɓe o ene waɗi batte no feewi ko juma mo ganduɗa ko ceerno Ousmane Thiam diidno ɗum ala ceerno Basir Thiam diidnomo ceerno Basir Thiam yeehi ha ɓooyi Allah waɗi lawol ceerno Ousmane wanno ɗo laɗi Guine ngo on rewi ɗon tawi juma ka eka gasi mahede uddite ko gila nden hikka ɓe cangi ɗum ala rawane ɓe cangi jama o kadi nde ɓe cangi jama o Allah waɗi kadi ko enen ndiidi ɗum waɗi ha joni continue woni ko dental ngal tan jawtuɗen wuro o goto tan ɗum wiye Sinthiane Koyi ngon wuro meeɗaka yehede ɓe gardiri jaɓɓugal bangal fayida an kam a yii alhaali maɓɓe nde jottiɗen tan wonno ko yimɓe ɓe meeɗaka yehede e ɗum mawni e maɓɓe koyeɓe goya tan eno yurmini sa yum tan eno yurmini ko yimɓe ɓooyɓe yidde yo yettane kono enen ɗum fof en paamani ko e ballal Moussa Diawo tan famodira e maɓɓe jaaɗen ɗon kamɓe nayi koɓe diwan poɗɗo gollede issa ɗon kadi woodi jagguɓe ɗon lawol Cheikh Nama Tidiane issa ƴiwone nde ko ɗon tawi en ɗon nde toɓi e meɗen ni
gonɗen ɗon ha hiiri après gartuɗen ha paƴama Ofoye e nde gimmiɗen Ofoye deftuɗen ɗo ɓe mbiyata Ofoye Sambalaw ɗo woni Ofoye wuura mawɗo goto no ɗon tedduɗo neɗɗo moƴƴo ɓooyɗo dañɗo duuɓi temedere e pawɗi kewnoɗo en haalnude ɗon affaire tarih diwan o e affaire tarih hay Seydi El Hadji Ali on mawɗo ene rutti ndewɗen ɗon duwaw gartoyɗen ha Yankor ko en ɗam meɗen nan ɗon garoyɗen ha Sinthiane Bassirou e to ɓe mbiyata Jobbo Mori deftoyɗen ɗon jaaɗen piccine taw kadi ƴiwonde no bonnito bonnigol kulɓinigol wuro ngo fof eno dajjiti jaaɗen toon jaaloyaade yimɓeɓe e duwanade ɓe noon tan no gartirɗen ko noon ɗon ɗo picci ɗo nde garɗen kisa Allah waɗi kawruɗen ɗon e télévision maɓɓe o télévision Guinée Bissau o télévision national o e mbaddi ɗon jonde a yii jonde nde kay eɓe gondi député maɓɓe ko ɓiɓɓe wuro ngo kadi komo gannodirɗen no feewi gannodiral tigi taw ɓe ngari wadde recensement bonande nde no wayi ni bonande nde noon kam no yurmini sa yi tan eno yurmini no feewi kono alhamdulillahi rabbil alamin en jii no mbiɗa ni en jii nafoore muɗum haadi duwaw o Allah waɗiri ɗon Allah ko moƴƴo eɗen jetti hen Allah no feewi ko noon no mbiɗa ni enen kam kala nde natɗen Guinée Bissau e dow yamirore ceerno en jaltata leydi ndi en jettaki Fass ɗum ɗo ko yamirore ceerno ɗon cakkitorto ɗen wona en mbaɗi ɗon miskula hitami meɗen voyage ko juuti to mbawɗen woɗɗoyde fof cakkitorto ɗen ko Fass ɗum addani en rewde Fass hakkude Fass noon e Payana ko kiloji 2 Payana ko funnague Fass woni jarani keɗen duttito ko heewi ko ni ɗum kam en mbaɗi hen émission ngaji alhaali duɗal ngal ɗo Seydi El Hadji Ali naati jangde kadi e ceerno Mamadou ganduɗa kañum jibini ceerno Ibrahima Diallo ɗum fof en mbaɗi hen émission pour yiide ɗo nde wonno rawane ndewɗen ɗon nde woodi ko kalnoɗen pour ƴewde soɓe mbaɗi ɗum duɗal ngal en kalninoɓe taw wonno tan ko kaaƴe ɗe ceerno mawɗo ganduɗa arno ɗon wiya kaaƴe ɗe gadda o wiyoɗe lelne ɗon e dow duɗal he kaaƴe mawɗe ko garɗen ko ɗum mbiɗen yoɓe tarno ɗum ɓe tarna ɗum ko yaaji ɓe mbaɗa tuufeje ɓe mbaɗa ciment ha feewa ɓe mbaɗa hen kadi ceenal kaaƴe ɗe wasa mudde kadi gabri ndi taw no wano rawane ni eno taw fokiti tan ko helde mbiɗen ɓe yo pewnu gabri ndi kisa ɗon e ɗon ko kalaten ko musidɗo goto moƴƴo mbiteɗo Mamadou Aliou almude ceerno oɗo to darto ceernaji Coso no wiye Mouhamadou Aliou on tinni itti kalis muɗum soodi sengeje soodi ciment fof tottiɓe ɓe mbini kamɓe wuro ngo ɓe jiiɗa ɗon kadi fewne taw oɗo tan kañum wona e wuro he jeeya immo waɗa ala ko yoɓe kalne kamɓe koɓe mbaɗata mbimɓe joni ɗo ala ko heddiɗo so wona baafal ngal no ƴeewon baafal jamdi tingal taw ko ɗum uddete rewda o nde wonno ko guenale ɗum woni toon eno ɗum ɗo tindi seeɗa tawɗen ɗum fof e pewniri ɗum ha feewi alhamdulillahi rabbil alamin no wano rawane wuro ngo kadi no jaɓɓi ɓe jaɓɓi en jaɓɓugal mawgal ɓe ɗaɓɓiri e ñallude kono hankkandi taw artugol yonti tan taw hankkandi programme meɗen gasi ɗum waɗi en keɓani ñallude ɗon gimmiɗen ɗon defteɗen Sinthiane Samba Diogel ɗon kadi ko mawɗo moƴƴo won ɗon ceerno Ibrahima ko neɗɗo gandiraɗo moƴƴere ɓooyɗo kay ɓooynoɗo duuɓi nde ceerno ari nde ceerno oɗo nde o ari Fass Sakket lawol bako Fass o haalnino e sukaɓeɓe fof e jaa calminamo ñaagomo duwaw ko mawɗo ɗaɓɓirteɗo duwaw kisa ni sukaɓe makko ɓe ko heddi ko arno e sete ko fof jeeyi ha toon ñaagoyade duwaw ceerno Ibrahima ko neɗɗo moƴƴo salih ɗon cakkitori ɗen kisa ni woni gartuɗen eyyi Daka FM ɓe ɓooyi tinnade kono hikka no e mbaɗini kadi eno weli en no feewi taw jiida tan équipe maɓɓe filmoɓe ɓe nawi ɓe ƴefti oto maɓɓe Alhaji Abou Ndiaye ƴefti oto muɗum oto maɓɓe mawɗo o mo ganduɗa minicar nawowo ɗum ɗo on nawi en kadi ko ballal makko ɗum ko ballal makko kadi jiida kamɓe on holkoɓe mbaɗi toon filmage maɓɓe ɗum ɗo mi daari ɗum ɗo eno moƴƴi ha maayi kamɓe ala ko mbawɗen so wona yettude ɓe an on ɓe darnuma keɗɗa e radio he kala ko waɗi toon eno yaltaga ala ko suuɗi hen hay hunde ɗum noon ɓe ɓoydi hen ɓe ɓoydi e wadde ɗum ko hikka tan télévision o no waɗiri ni kadi ɗum ɓeydima ɗum waɗi en jettiɓe en jetti mawɗo télé ɗe mawɗo radio ngo ono Alhaji Abou Ndiaye e dendagal liggotoɓe toon foof kadi eɗen gandi picci
picci ko wuro ngo kalten joni bongo ngo ɓenne radio mumen e télé mumen fof ngari ɓenne mbaɗi couvrir fof Daka o ɓe tinnima no fewi eɗen jettaɓe e dendagal médiaji goɗɗi nan toon garnoɗi mi anda taw ko blogueur en tan waɗoɓe ɗum ɗo na toon garno ha heewi ɓen kadi mbaddi e meɗen jewte e mbaddi e Daka o jewte pour ɓe mbaɗa berlo e site uji mabɓe ɓen fof en jetti ɗumen e an kadi darde maɗa ne wonno a darima hen no fewi o waɗi couvrir Daka o foof ha yetti ɗo taw jiida tan ko mbatta e Daka FM e ko mbatta Daka TV ko a waɗi e site o ɗo kadi ɗum eɗen jetti hen Allah no fewi eɗen duwani foof yo Allah yo moƴƴere yo Allah rokku en wattude ni mo wuuri ko ballal noon manggal média o woni foof média o woni foof sabu rawane média o no saktiri ɗum toon ni kamɓe télévision maɓɓe national o no saktiri ɗum toon ni ɗum woni doole Daka ɗe kadi enen kadi nde gartuɗen nde mbaɗɗen ɗo ɗum ɗo ko no mbiɗa ɗum joni ni haaltugol ko wanno toon ko mbatten ɗo ko nde mbaɗɗen ɗum Daka TV e jii aduna o fondari weltima e ɗum ɗo he ko ni noon addata yimɓeɓe andude Daka o ha mbawa wattude hen haqqillaji yo Allah wallu noon yo Allah wallu yo Allah reen bi jahi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam